caggal yettude Allah e julde e nelaɗo Allah en jetti jinnaɓe men sabiɓe peñgol men kono kadi en jetti seere men ɓe andi men diine l'islam. Médina Gounass Wuro Diine koye région Kolda département Vélingara ɓuuru mango duuɓi mum keewa hen saabu tiima dinani kono so wuuro waɗi 7 kilo carré ngon wuuro famdani. Médina Gounass Wuro Diine sincama secrétariat diine sincino e nder ladde Allah ko yool mere barke Allah e duuɓuji makko leelani luttita beddaji mira goudrongaji sora koroŋaji moƴƴi yooɗi mo woni juma to wi soroji mira tappiji weli daɗinode 9 yurminima wajifaji findini ɗaniɓe juulen juma jurnen rawdaji jalte coren laccali ceerno Amadou Tidiani Ba ɗo micro ji kaɓɓa kamiluji kaɓɓita e nder newe juuɗe Tamba tafsir waɗe gorwol annabaɓe ne kaale renɓe Gurana ndu woni e baydaji nanggade e juuɗe bisimilla ene toɓɓene e duuɓi Gurana nanna Médina Gounass Wuro Diine waɗi ko faroji tuta mangoje waɗi dinaru fema ɓuuɓol yurmede ɗo mangoje mbaɗi jongoje nande cingole waɗi warsa séréliji maji weeɓi guuraji Médina Gounass Wuro Diine ko wuuro fulɓe sukkugol e ɗofrlagal ley suudu soknaɓe halfina nokkubaji arɗa e bida caggal weddiɓe Allah gueno goto yowtiɓe yamirore ceerno ɗoftiɓe Médina Gounass Wuro Diine ete kosobo vilma ɗogo e mango Samba Signa kami boode ko leɗɗe ma wowni Gounassal Gounasseji Médina Gounass Wuro Diine o feren diine Allah male kono komo Allah yiiɗi yeɗe kono komo Allah yiiɗi yeɗe feeri male ma yaafe Médina Gounass Wuro Diine mo Allah hokki heeɓi mo dandi daɗi ha dañi mala secrétariat diine mo moɗɗi Seydi Alpha Seydi Ba mo wi ina limta ɓuuri wuuro ma tampat gaynata sa ɓuuri makko garta way kono miijo wayi ɓerne gasataɗe miijoji mbayloto jenglode ɓernɗo horata innata e bool weyi hakkude leydi asmaji miijoji kewata ɗemgale haala jabbol ba tampata jogat ko Madina mango maya ngo horata Médina Gounass Wuro Diine secrétariat diine noddi pulago e kewal wi fulɓe dente ndewa Allah peewal golle sunna rasulu e laaɓal jumaji e jamaji nohɗe e kewal asuruji wajifaji mbirɗe dental tiiɗe diine toppiɗe sunna rasulu woni Médina Gounass Wuro Sénare e laaɓal teskama hande pulago kewal daka makko aduna fof nooda kewal duuɗi ɓurani pular limtata ko kewal ceernam Jalal Dine Ba Thiafal itta sériyaji ɓurani watte pular addi ballal mi yeyta binde ɓuran janggue sériyaji ɗiggini ñawodiri wi Allah peewal yo Allah wurti julɓe kawral ɓamto pular ɗemgal Abou Mamadou Bahri Ba jabbal pular sifaw leegal notto kal dental kala koɓe ɓamta leñol fulɓe mawdaren kadde bawal jabbal pular wi min noon mi ñaguima jomam gueɗe dokka moƴƴama salata ko yo jaabo noon duwawma min o yo Allah fitinaji Médina Gounass adda kawral Médina Gounass foof ɓamto e kuuɓal allahumma amin yimiri Abou Mamadou Ba jabbal pular sifaw leegal sawto Basir Amadou Ba mo karama